Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe Bindi TV bisimilla monen ɓinɗum jangel moɗon no dañi to ɗum subaka fof amin dañi weltare kadi huccite e moɗon oɗon subaka talata goto fof salminama e inde kono kadi goto fof manama yettore ɗum noon seeɗenɓe men juurama calminama banima debbo Aissata Ndiaye ne wonde boɗum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbanima Aissata Ndiaye jawwale ma jawwale moon yeeɓiyankoɓe Ayawo Bindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama no hannirta ni on jettama e oɗo subaka kadi en garti kattande jomiraɗo gam humnude aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi Aissata Ndiaye chemise ma ne yooɗi a jarama muttima ɓuri tengtude hande jomum Aissata hande jaydeji meɗen nde wayno gaari ko e dawrugol ko ganduɗa ene tawe hen mo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté jiyaɗe nder landa APR kono kadi kolliɗi wonde ma kay walla mbiyen ɓayini mouvement kesso ina tawe hen kadi ko yewti ko e drogue walla mbiyen yamba kewɗo jaggara ɗo nder leydi men Sénégal ko noon kadi ina tawe hen toɓoygolɗe certude ene gasama en gandu ɗum e nder jaydeji men e oɗo subaka jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hande ari kay ko e mbi manam ko yewti ko kay Moustapha Diakhaté e landa APR ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha kay so renaki tan koko jogori wulde jaw saabu kanko gonnon ɗo hono hoorejo groupe Benno Bokk Yakar ɗum ɗon noon kanko tan tigui ɓayini hono gomu makko o wiyetegu manko taxaw sunu APR ɗum ɗon noon ardiɓe landa APR walla jeeyaɓe hen ɓe kañumen jabtimomo so wiide wonde omo kay jogui ha joni fartange wawde darnude mouvement makko kono kay wona e nder landa APR caggal ɗum ko las nden ɗon jayde ko hen tigui arti caggal nde o ɓayini ko yewti koye gomo wiyetego manko taxaw au sein de l'APR ɗum ɗon noon ko e nder landa wiyeteɗo APR kanko Moustapha Diakhaté jayde wi tan oɗo saaha kay omo kay ha joni ridde walla mbiyen jopi mo ganduɗa ko moɗo leydi ndi Macky Sall kona ɗum ko Abdou Mbow joguiɗo konngol ɗimmo tawi noon koye nder landa APR so wiide makko oɗo saaha tan ina wayno ko hakkude mo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté e APR woni kay koye damal gam yaltude omo wawi noon ha joni ɓayinde hono mouvement makko kono kay yo ƴeewoy nokku goɗɗo kono wona e nder landa APR koko ngoɗi Abdou Mbow ha joni l'observateur e politique ari jayde groupe Futurs Médias nde ari ko e los ko ganduɗa ngo fayi ko e yidde dawrugol mo ganduɗa ko Mary Teuw Niane gonnon ɗo jagorɗo kala hono tambiɗo gueɗe jangde towde nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha hande ina sifo hol kay gartam walla mbiyen hol fandare nde o jogui tawi noon ko yinnode ɓayyindemo walla jogademo ha joni fandare ɓayyinde landa dawrugol ononne kadi eno jayde nde sifo ha joni wonde kanko Mary Teuw Niane o salinoma kay ha joni poste mo winomo rokke woni jagoɗo kalfinala ko yewti ko e awɗo e leydi men Sénégal ko woni jaji ɗi ne tawe e hello tati e jayde wittede l'observateur nden ɗon jayni ina wayno article e fanno goɗɗo haajini koye gueɗe dawrugol kono noon koye jillu mawɗo leydi ndi Macky Sall toon to Londres toon to Angleterre tigui ɗum ɗon noon ko caggal tan nde neɗɗo goto kay ha joni wonno e wurludemo e saaha nde ɗittanno konngol holitama noon wonde kay onon neɗɗo jeeya ko e nder landa Pastef ko gonɗon gomu tigui walla onon landa Ousmane Sonko kañum hoore muɗum kay ina wayno holliti ko neɗɗo muɗumen tigui wonno e wullude on ɗon hono hoore leydi Macky Sall kona ɗum ko noon on ɗon tigui hono militant to tawi ko debbo mbo Sonko ina wayno ni jeygulaɗi ɗin ɗon ko wiidemo wonde yo Guy Marius Sagna e wonɗiɓe muɗum gacciti o wiyete noon ko Mbayang Camara ina wayno tan noon e wiide APR walla mbiyen e wiide Pastef ko wondiɓe mo leydi ndi e landa APR kañumen ha joni dasimo walla mbaɗimo ko beela sababude ɗin ɗon gulali ina tawe e jayde Vox Populi la tribune nden ɗon jayde arti ko e nanngal matindingal walla mbiyen keftugol ha joni dari leydi men Sénégal ko tolni e ujunere e temeɗɗe ɗiɗi capantati jeegom kilogramme chanvre indien woni yamba walla mbiyen ha joni e kilo goto kadi to banggue cocaine woni poɗɗe ɗayol nde holitama noon wonde no jayde wi kono Sénégal ko leydi yamba wondude kadi ha joni e ngol ɗon keftugol heɓtama hen kadi hono fetel no dirteɗo Kalashnikov ko goɗɗin jaaƴi ne tawe e hello jeeɗiɗi e jayde wittede la tribune jayde gendire nde ina wayno ari ko e ha joni yewtere walla mbiyen jillu mawɗo leydi ndi tawi noon ko sommet manam tan ko ɗo pottiral hakkude Royaume-Uni woni leyɗele dentuɗi toon to Angleterre wondude e dunde Afrique Sénégal noon udditi walla uddirtani dame dendagal ɓe wonondirta kala saabi noon ha oɗo saaha heɓama ko tolni e temedere capanɗe joyyi milliards e kalis meɗen CFA tawi noon heɓa koye banque standard Charles Tade
ngam ha joni maade hono stade olympique gonɗo toon to Diamniadio ɗum ɗon noon ko photo maw leydi Macky Sall wondude e Boris Johnson mo ganduɗa kam ardi jagorɗe toon to Angleterre. Jeyande libération ene wayno kañum ne yeehi ko ɗo tigi dunde meɗen Afrique ko wiyete ha joni hono Luanda Leaks ɗum ɗon noon ene wayno tan ko noddirta ha joni petite princesse mo ganduɗa ko ɓiɗɗo gonnoro horeje dowla Angola kono Dos Santos kañum tigi jeyande ni sifo holtan no kay ene wayno ɓirtuno walla mbiyeni widirno kesuji ɗi ganduɗa ɗi ko toon to leydi Angola o wiyete ko Isabeth Dos Santos ko no jeyande wiiri noon ko ɓinguel bamum tan kañum tan ha joni woni gujjo mo ganduɗa ko noddirteɗo XXL ɗum ɗon noon jeyande ni sifo ko jama ko noon kadi ko kuɓɓam woni pétrole wondude e mine hani e banque ko noon kadi e gueɗe téléphone média hani e yeyde ha joni to banggue en détail supermarché immobilier wondude e gueɗe goɗɗe ala foof ko Isabelle acci e nder leydi Angola foof tan noon ko gam ha joni mbiyen ɓaftude kala ko yutti ko e coprede kono ɗum ko noon hulitama omo jogui ko tolni e 4 entreprise tawi noon omo kadi darde ɗum e nder 4 o leyɗele tigui e nder windere nde sakti kabar o walla mbiyen waɗi losko ngo ha faami kay ko fedde tammiɗe jayniyankoɓe windereyankoɓe tawi ko fanniyankoɓe to banggue losko fiya papa tigui jeyde stade ko tijan ko ɗon guddirten roɓeɗe men jayde jewɗo subaka hande Qatar 2022 ko ɗaftodiral coupe du monde e nden ɗon hitande kanɗo waɗe toon to Qatar e way noon jayde wi tan ko baroteɗogal leydi men Sénégal ina kay paadi oɗo talata hande on ɗon tirage kono noon holleɗe poɗɗe tarede walla de Sénégal foti ha joni rentade ko Côte d'Ivoire Guinée e Burkina Faso jayde waɗi ko namdal ɗum ɗon noon holtama wonde kay jayde ne sifo kala tan gardiɗo tigui e on ɗon poule maya ko yutti ko e barrage kono ɗum ko Aliou Cissé oɗo saaha noon ko gorko mo ganduɗa meeɗa fiyede e to banggue éliminatoire oɗo saaha kay fandare makko tan ko yewtude dawal ɗiɗaɓal ko witte ko hono phase 2 photo e stade noon aysata mbiɗen ede siftoro ko dernier coupe du monde manam coupe du monde batiniɗo biyu Mbaye Niang hakkude men e Pologne mo deuxiéme bi mo ganduɗa hokki Sénégal ɗaminani mbiɗa sikkide laaɓi ceerno no bandiraɓe jeeni donc ɗum uddi rabide men jayde yewɗo subaka ɗon tigi a waɗi elle ko hande kikiɗe andude wat tirage o wat ko hande saga waktuji 17 toon to Kere beɗe aɗa holko mbeɗɗani hande yakare équipe aɗi ɗi poɗɗi waɗede tiré ɗi hande hakko andi Sénégal tawre koye po 1 noon kala po waɗi ko équipe ay sappo donc po ɗi ko nayi foof woni 4 équipe so tawi a daari Sénégal noon mboɗo wawi wiide hande wona équipe kulɗo hay équipe goto e Afrique hay so tawi tande hollite wonde yen ndento ko wayno Côte d'Ivoire ko arti ko noon ko namdal vraiment e jani Guinée walla Burkina Faso wawi wiide Sénégal hande tolni ɗo ala foof ne wayno leydi Côte d'Ivoire hande ko est-ce que goto non wona goto par ce que so daari aɗa andi football ko génération en génération ko woni génération Didier Drogba Yaya Touré kono Touré en waɓe noon hande wona ɓen goni ɗo ko noon ne kadi sa daari tan a wawi yedde ɗum e Sénégal génération 2010 wiyeteno hande ne woni génération 2020 bon certes ya Sadio Mané mi woni kadi aussi Kalidou Koulibaly o mo ganduɗa ko ligguesa gandagui waɓe noon kono haɗata équipe fof ko génération en génération mais Côte d'Ivoire aussi ko équipe mo ganduɗa dariɗo par ce que sa daari ko wayno Nicolas Pepe en ko wayno aussi Zahara en mo ganduɗa ko yimɓe hande vraiment équipe baɗɗo fayida ene joga kono noon no mbimi ni par ce que ko waɗi Sénégal ko e nder lebbi 9 ha lebbi 10 gardiɗo ko yetti koye classement africain to banggue mana FIFA ɗo e Afrique ko équipe mo ganduɗa fotani hulde équipe goto ɗo e Afrique noon tigui fotani hulde hay équipe goto tawde ko baroɗe tigui ɗum noon Amadou payaten ko to ganduɗa a woni tanete Linguére ɗum noon on paami ko banggal ton fait divers amen garten hande noon fait divers o Amadou haalta koye boule faale ɓeyɗa aɗa andi on lacci mbiɗ nanam kono ɓilam mbiɗ nanama lati boule faale ɗon Amadou Moussa toon to diwan mo Linguére hutorte ko no hono sangare ni sabu ɓe cooda ɗum aɓe jara ɗum noon ina adda tan ɓe mandila e ko way noon ɗum noon ɗon to ganduɗa woni diwan doji barkeji windu e tan cingoli ɗon noon ina ƴewtida tan oɗo ɗam ɗo ndiyam ganduɗa ina mandila ina aɓe jara ɗum aɓe mandila ina ƴewtida toon no fewi ɗum ɗon noon ha joni tan Amadou
hotel tokoso ɓe cotta ɗum ko temedere capanɗe jeego mawɗo ɓe cotta ɗum ko temed tati ɗum noon woni ko ganduɗa hay so tawi police ƴewtidama ene mbaɗa patrouille moɓe saaha foof gam tan tettude ko way noon kamɓe aɓe kutoro ɗum no fewi to Amadou ko pour ɓe mandilate ɗum ɗon ko lati yarde lati Amadou danger gonɗo hen o yo Allah faabo en haɗam arde danger o e kuɗogoli ɗi walla e caɗele ɗe ko artirde e phénoméne mbaɗo ni sifaade hen kadi ne moƴƴi hande e nder leydi Sénégal so tawi a yimmima guure ɗe ganduɗa ɗe ko guure tokoose gonɗe e nder leydi ndi foof noon ala o diwan ala o nokku ma taw kono oɗo phénoméne ne toon saabu noon ne waɗi sifa goto yimɓeɓe ɓe naati e koɓe jeeya ɓe naati ko ganduɗa ko ene addaniɓe probléme mbiyen ne addaniɓe caɗele hande sa daari doji sa daari barkeji sa daari gullimtaɗe ɗo ɗe ko guure ɗe ganduɗa ngala ko wiyete ko hono baaruji ɗi ganduɗa ne yeeye sangar hande o hunde nde koko naati en ha moni kala e ɗeɗo guure walla mbiyen yoga yimɓe hande ina jiiɗi yarde sangara donc noon keɓani lati oɗo ko phénoméne mo ganduɗa noddirte ko bourfaji mbiyema mini mi annama kono ɓen nanamo mboɗani sosoɓe ma gara hen ko ɓoyata wiide wonde Aissata ko lati mo ganduɗa o arde danger o ko lati mo ganduɗa o ina boni hokka hen tan yeeru dabbo o so jomum duumi hen ɓeɗon mo sumat haalaɓe ceer so suumi so ɓerɗe suumi holto neɗɗo fayi koye gurnam so tawi mayan tan fayi deta waɗata ko heɓata caɗele kewɗe goɗɗum ɗum ko so jomum duumi hen ma dañ caɗele hakkilantagu manam ma dañ ko wiyete ko hono caɗele hoore walla dandu koye sukaɓe mawɓe donc noon mbiɗa sikki no mbiɗa ni police yo ummo tan e wadde patrouille mais yo naata par ce que lati o mo ganduɗa ene yeeye boutique aji ɗi ene yeeye e taaɓe ɗe donc ɗum ɗo ɓe ɓuri haɓade d' abord ko adi foof tawi wona wadde patrouille 3 heures du matin 2 heures du matin tanaten ko waɗanno waɗi par ce que yaroɓe ne jara 19 heures ne jara ñalawma ne jara 20 heures donc noon firti ko yooɓe kaaɓo ɓe ganduɗa ɓe nana jeeya ɗum ko ɗum ɗo ko ɗum woni hono haare adina taw d' abord ko adi eɓe kaaɓo yaroɓe noon tigi Amadou woni ko ganduɗani holɓini sabu so yimɓe jeehi ha hande ene janay lati ƴettude lati ina hutoro ɗum hono sangara ni ɗum ɗon woni ko ganduɗa hande ko caɗele ko ganduɗa hande ina addana neɗɗo rafi ene wawi warde ɗum kono kadi wanna ɗum ko ganduɗa gueɗe ganduɗa Amadou moƴƴani aɗa andi ko wayni yete so ƴewtidama leydi ganduɗa hande drogue ene huuta ine nane nder leydi ndi yamba nane nder leydi ndi ɓe duttima kadi hande ene haale butelaji sangara walla yete ko ganduɗa yete non butelaji sangara ko sangara jeeyeteɗo hande 100 francs walla 200 anani hande kamɓe ɓe gummoye ɗum ɗon kadi ɓe payay yarde butel lati hutorade ɗum hono sangara ni ene hulɓini c'est à dire Aissata ko eɗen goni e danger mawɗo e kulhuli mawɗi e oɗo saaha mo gonɗen usinaji nana pewna ko ganduɗa ko ina dokka men eɗen mbaɗa consommé en ganda hono caɗele ɗe goni yimɓe mbaɗa consommé keeɓe hen belemma taw ko belemma saaha dabɓu par ce que yarde kam ha mandila déjà mbiɗa sikka sen waɗi belemma kam vraiment ko belemma kamɗiɗo donc noon heddi en ganda ɗo jibinanta en kono ene jogui caɗele mawɗe to banggue cellal ɓalli ene jogui caɗele mawɗe to banggue aussi image leydi ndi e to banggue aussi haaji ɗum gonka leydi men Sénégal noon tigi bandiraɓe hettihen koɓe yeɓɓen ko ɓayawo Pindi TV bandiraɓe fulfulde foof koɗo roɓindu jandeli meɗen haadata ko wiide on tan Allah jarama on jarama e kettugol e jebgol bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno baɗum gorko Amadou Moussa Anne heɗanone banggal caméra o ko ndey Fatouma Sali ha gongol sollal lamɗo jeni